assalamu alaikum mon bandiraɓe min mbiyeten ko Ardo Amadou Gue ɗo e Walalde jeeyami ko ɗo jibinami ko ɗo botu dasa ko ɗo janga ko ɗo resa ko ɗo hoɗa ɗo noon hande Allah waɗi en ɗo e Walalde mi salmini moni kala e moɗon inde mum yettode ko kewi ɗo e Walalde ko eɗen jetta hen Allah no fewi ɓesgu Walalde foof hawriɗo e yidde yewtidde e gueɗe ɗiɗi gueɗal gadanal ngal Walalde wuro ɓoygo e nder Fouta teskago e nder Fouta heewi yimɓe waɗanɓe ɗum darti tawi ko ɗemgal e nufru heewi winduɓe hen tawi jubbu tan ɗum koye ɗemgal Farayse walla ɗum koye ɗemgal Arab heewi waɗanɓe ɗum darti tawi ko awluɓe walla tawi ko yimɓe anduɓe haqqillaji amen noon jaggi ƴewde hol peeje batteɗe mate tariku wuro ngo ina winde ɗum ko goho ɗiɗi hikka waɗi duuɓi sappo komin dañi commune duuɓi sappo sa waɗi ɗum e nder commune ina moƴƴi dartoɗa ƴeewa ko golliɗa ko holno wayi fotino dartede ni ko adi oɗo saaha saabu plan gadano gasi ko 2016 on majjani irtilloji e peleb gonɗe e nder gure Fouta luure jahoje ha jama birto dingiral no ina nguuɗa so gaare wuro sa yiiɗi wadde hen plan de développement tar ko weɓata plan gadano o waɗanoma soko heɓani waɗede évalué woni heɓani he ɓetede ha ande holno wayi soko tan min jottiɗo e wonde nde toɓɓere ɗimmere nde ƴewde golle gollade ma on doni duuɓi sappo holno ɗe mbayi holko heeɓi hen gollede holko heɓani hen gollede hol caɗele kewraɗe hen min jogo kadi soynande ɗo e duuɓi 5 garoji holno golle ɗe potata leroɗade ɗeɗo gueɗe ɗiɗi e balɗe tati ɗeɗo min goni ɗo e Walalde hande noon wattata balɗe ɗiɗi ñalawma janggo o min lamsata golle ɗe ɗo galle Farba Walalde ɗum ko ɗum jinnomi jabade mayi e namdal ma ɗimmal joni caggal duuɓi limtindi commune o jooɗima ɗo henna soko tawi wonko mbawɗa addande min hen seeɗa gueɗeji ɗi ganduɗa c'est de quelque chose palpable et visible ɗi ganduɗa commune o waɗi ɗum ɗo henna mana e nder wuuro ngo nde tawno ene haasi yimɓe hewɓe ene mbiya commune aji battidiɗi ɗi ko jooɗi ko ko ɓuuri ko hewde wannoon jomumen mana gonni ko Dakar commune aji ɗi jahani no potini yarude seeɗa tan des choses palpable et visible ko ganduɗa commune o ligguima ɗum e ɗiɗo duuɓi ko hol ɗum wonata goɗo ɗo daariɗen ɗo ko hôtel de ville gonga ma wi hôtel de ville sono mahe ko laamu mahata ɗum soko noon woda ɗo rewa ha laamu haalde famodire nde ɗum fuɗɗa waɗede ɗum koye jaɓɓal mairie matene yiyo matene memo nani hôtel de ville une valeur de 60 millions bâtiment niveau goto ina waɗa clôture 50 mètres sur 50 mètres ina waɗa fleuraji ina waɗa pavage nani ɗum kam ko hen jeeya maison des jeunes et de la culture une valeur de 20 millions sa yaari ni aɗa fayi kasga huɓere nde nan ɗon soppi ina yiyo ina memo ina ande ɗum ko maison des jeunes et de la culture woni ɗon saabu bindi mum nan ɗon jeere Walalde sa ari bâtiment ji ɗiɗi walla hangaruji ɗiɗi walla caaleji ɗiɗi somi haali pular nan ɗon no cawnodiri kala nde Allah waɗi rewɓe Walalde pini moni kala barme muɗum so ina fasa sono yiiɗi dañde dendagal kono waɗe e barme he yahata ko ɗon ɗo jeere Walalde ɗum commune o ene andi ɗum mayaniɓe caaleji ɗiɗi pattam laɓe yimɓe guurat mayat cehe won leliɓe ɗon duuɓi temedde cehe ɗe ha waɗi touras waɗi dame ɗiɗi waɗi caali ɗo yimɓe pandoto waɗi lotirka waɗi keblorɗe ɗum ko mairie Walalde waɗi ɗum juste sara cehe ɗe ɗon nde ilam heewi foof wonande yeeɓoɓe en ɓe mboɗo andi won hen ne gandi Walalde won hen ganda Walalde Walalde tiimi koye maayo Sénégal so ilam ɗam ngabbi ha dow ina waɗi ɗon waltude wiyete ko salluɓe waltunde ñande foof nde ilam mawni ndiyam ko ɗon rewanno naata e wuuro he min mbaɗi ɗon digue de protection en béton nan ɗon miir hande cehe o no fawe dow muɗum sa ari ma waw yiide hande Walalde so jamma ari cikkata ko Dakar kala ɗo jettiɗa lampadaire uji nana e beddaji ɗi foof saabu ɗo hay ɗo ɗo goni mboɗo soyno lampa goto no huɓɓa ɗum ko mairie Walalde waɗi ɗum sippa ballal Allah e ballal mairie Walalde
sippa ko programme jogii ɗum soko ɓe mbi mairie Walaldé soɗon jiiɗi min gadda noon sippa ma gaddon une contrepartie de 9 millions kono mbaɗata grillage o mairie yaltini 9 millions grillage o paari soko mataw golle ɗe ɗon puɗɗaki tawi saabi ɗum mata ko programme woni mo heblaki heblo muɗum wattidigo sukaɓe ɓe mbawa remnaneɗo ɗon jiida guesa maaro Walaldé fewnita no fewnita ni fewani mairie Walaldé yaltini 13 millions yo kanaluji ɗi pewniti yo diggetaji ɗi pewniti muni kala ɗo parcelle muɗum fuɗɗi eɗo haaɗi mbawa anduɗo ɗum ko mairie Walaldé wayi ɗum so ari e guesa he tan a yiyat ya diggetaji ne daari mairie Walaldé e maire muɗum wallodira école Walaldé walla wuuro ngo mawni holpeje batteɗe ha mairie Walaldé daña deuxiéme école ɗum ne kadi koye temps laamu Kalidou Diallo maire waɗi démarche uji poɗɗi waɗede hen ɗi Walaldé dañi une deuxiéme école jangde noon fuɗɗirte ko guila less ɗo jangde fuɗɗirte guila less ɗo hande sa ari e Walaldé case des tout petits nanɗo jardin d' enfant ɓurɗo yanjude e Sénégal fof min kulani gonɗi Dakar ɗi image uji ma ɗi mboto sikkinima kollir ɗum ko waɗa ko no heewi to banggal cellal ɓalli neɗɗo ñawat sellat hande ɗo poste de santé Walaldé ɗo hirande foof emin mbaɗa hen valeur médicament de 2 millions 1 million ha 2 millions min coodi ambulance ɗum ne ko grâce aux démarches du maire kañum e conseil municipal muɗum ndewi par rapport ministère de la santé ambulance 6 cylindres nanɗo adda omon ɗo jofini e damal mairie he saabu ko watte ɗo ko haala cellal no woni hen docteur o e yimɓe muɗum aɗa wawi ƴettude image o refti hen ɓaadi noon rewɓe ko jibinoɓe maternité o min mbaɗi hen une valeur de 7 millions maternité o fewnita toiture o ko zinc ɗo no wuli tigui rigui min mbaɗi hen plafonnage min mbaɗi hen électricité min mbaɗi hen des ventilos hande ɗo salle d' accouchement ɗo ina waɗi 2 table d' accouchement saabu rewɓe ɗiɗo ne mbawi ardude e dispensaire o taw goto fof ko jiɗɗo jibinde tawi so goto fof jiiɗi jibinde goto fof ne wawi lelade e table emin jogui tataɓal kadi nan ɗon hayso rewɓe tato gardi ne jibidina lawol gotol ɗo e dispensaire Walaldé tatoɓe fof no mbawi jibidinde goto fof jibina banggue muɗum taw ala caɗele ina waɗi douche ina waɗa hen chasse ina waɗa hen WC tawi jibinowo so jibini ha Allah waɗi Allah hokki ɗum dow jaam jibine dow jaam so ummima haljiri ɓufto ha ɓandu muɗum laaɓa so yiiɗi foppo kene mum taw foof woni ko nder courant nder tampinta ɗum min mbaɗi to banggal santé to banggal éducation mi haali mboɗo sikki kadi ɗon mi woppani ɗon to banggal soynande ko ɗon gadortomi haade mi haalde ko waɗa ko to banggal soynande mairie Walaldé ina fiɓi waɗande ɗo sukaɓe wuuro ngo stade municipal terrain o dañama démarche uji pour ɗum waɗe ko processus administratif uji tiiɗi PNDL wi d' abord ma terrain o ma ɗum AGETIP wi so woni PNDL waɗi clôturé mur o woni sécurisé waɗi grillage nder e aire de jeu o ma gaddan min tribune heddi noon hande mataw no waɗi caɗele seeɗa hebde kalis e PNDL soko minen contre parti mo mairie o fonno wadde waɗi nana au niveau du trésor de Podor refti hen mairie ndi wi ko ɗo e wuuro ngo ene jogui leeɗe jeegom leegal fof ne waɗi jogui ASC muɗum soko ɓuuri moƴƴude ko ASC dendinɗo leegal ngal fof kayitaji muɗum pewne ASC communal o waɗe formalisé tawa tournoi ji mbaɗoji e nder département manda ko ODCAV wiyete manda ko ONCAV mboɗo sikki tan ko ODCAV tawa Walaldé ne wawi wadde hen affilié sukaɓeɓe ne mbawa joude ɗiɗon compétition ngaji e ko waɗa hande ko woodi mi wima maison des jeunes et de la culture nanɗo hirande foof mairie ne hokkaɓe ine subvention de 1 million 100 000 francs heddi noon sukaɓeɓe ina mbayno mbayni jawi feccede jawi diftede ɓe mbiya wona gonga ɓe mbiya min gondani e maire ɓaadi noon adda ko sukaɓe fof ndendi koɗo tooɓo yiwde fof yo yus forani wadde hen heedi heeda forani wadde hen minen koye om gondi walla kominen go ƴeewe kala ko nafata sukaɓe on walla kala ko nafata on sukaɓe jaggon hen ha tiiɗa ko wonani gonga fof mbiyan ɗum ɗo wona gonga to banggal social mairie ndi guila fuɗɗi fewde katarba hande ina woote ardata koye budget biyeteɗo fond de dotation sur le plan social
waɗe ballal fewde miskineɓe waɗama ɗo ballal tawi ko maaro e nebam sooda waɗama ɗo ballal tawi ko sukara sooda yimɓe ne paye korka waɗama ɗo ballal taw ko julde taske ne yonti wiye ɗum ɗo ko ballal layyaji waɗama ɗo ballal tawa yimɓe na balle kalis tawa julde ala hay hunde ala soko noon jiggore nde muusi goto fof woda ko dañ holno ɗum amnorto leegal fof ina waɗi délégué de quartier o e cukku muɗum min mbi leegal hen fof yo ƴefte ɓaadi waɗi ɗo ko tandalle ɗiɗi certuɗi tandalde hen fof adda jonaɗo mawɗo mumen adda jonaɗo sukaɓe mumen adda conseil ji muɗum adda almameɓe muɗum adda musieji jangguinoɓe wonɓe hen ko ɓe goni comité jooɗotoɗo ballal ari mairie holɓe toddotoɗen e nder leegal meɗen mbawa heɓde ballal ngal leegal hen fof ko noon waɗata soɓe mbaɗi haaɓe kaljiri ɓe gaddan minen ɗo ɗo mairie ɗo min ƴewto ɗum min ciggito min ƴeewa matane rewi lawol walla rewani lawol so rewani lawol min duttinaɓe kayito ɗo dey o mo mbaɗɗon ɗo won goɗɗo ɓuri ɗomo jojjude heɓde ƴeewe so ala woɗɓe o kam jojjani heɓde minen ɗo e Walaldé ko noon min mbaɗirta heewi ni ɗo adanɗo neɗɗo totte hunde wiye ala min ɓaadi mi wondani moon mi ala hen hande mi ala hen janggo soko hande ɗo neɗɗo andi ngal ɗo ballal ala paltor ko yimɓe fof ndendi poti hen ko yimɓeɓe ni mbattata wiide minen toon to leegal amen to ko suuɓa toon ko min de ko ɗon jeyami comme miskino il faut mi waɗa hen neɗɗo kadi heeɓi rawane wiye hikka kadi ko ma heeɓa ɗum woni minen caɗele amen neɗɗo heeɓi rawane ka miskino hikka kadi mbiya ko ma keeɓa ɓaadi noon an tan goto woni miskino e wuuro he te ɗo Walaldé so wiyama tan hol miskino goto fof wiyata ko miskino soko noon baloyo e huɓere tawi ko terrasse ina waɗi courant ina waɗi frigo ji ina waɗi téléji e oɗo gonɗo e huɓere ɓakke ala ullugel ala dawguel ala gonan ɗum Paris ala gonan ɗum Dakar mboɗo sikki on ɓuuri wonde miskino e balowo e terrasse eyyi to banggal diine o min jejjitani andi almami fof mo jiiɗa ina waɗi almuɓe ne mbembi caggal muɗum ɓe goni hirande fof ɗemin dokkata ballal tawi ballal ngal ko hesɗiritegal ɗo e Walaldé min jogui jumaji tati juma mawɗo ina waɗi ɗo juma Baye Niass ina waɗi ɗo juma goɗɗo wiyata ko juma Beelal hirande fof almami fof ina rokke ballal miiɗa haalde holno foti ɓaadi haalana ɗanno neɗɗo wiya ala ɓe kay ndeka ala dokkiɓe soko tan kaɗanmi walla jowtomi ko hirande fof emin dokkaɓe ballal ngal hay sinno ala ko ngal wawi gaynandeɓe sokkam emin cikki ma on ɗo heydi jomum hay sinno ko dumunnomo juurani wallide almuɓe guila sodani ɗumen arkillaji en walla sodani ɗumen lees en walla no wallitorade ɓe ina jogo almuɓe tawi ko sehilaɓe mumen tan neldi ɗumen guila e ballal nguur hay ko way noon ɗum de jogui noon poɗo jaboto banggal diine l'islam e Oumar Doro Kume Allah jarama a jarama emin joguino mawɗo goto yallah yurmon ɗum yataw to wonto ɓuranmo gaga ɗo gawmi o wi to banggal politique kabdiɗo ma hande woni jinganowoma janggo wadde noon emin gandi ɗum ɗo e Walaldé min kalowo hakkude amen min maire Walaldé o mboɗo andi ko ɗum yeeru la habtuɗo wadde noon dendagal ko watte hen ko mboɗo eeri kala ɓiɗo balalnajo yo artir haqqille mum ko rendini Walaldé ko so yonti enen foof kaalen Walaldé so woni noon gueɗal politique yonti ɗo neɗɗo jolda fof yo ordo kadi politique o mbawata andude walla cikka mbawata famde ɗum tigui tan fuurankoɓe pamani politique ko tendance politique woni ɗo tendance he fof jaguiri parti politique probléme o ɓaadi goto foof sikkata ko tendance politique ko parti politique andi wona noon so woni enen foof jinganten ko goto jinganten ko Macky Sall mataw kono Haalpulaar en mbiyata ɗo tooɓo iwri fof yo yuus ko ɗum foti wonde haqqille moni kala ko erade Walalnaɓe noon yo gon goto yo ndendu ngal ɗo gueɗal ngal yimɓe gone dow muɗum tarik Walaldé ne winde joom gueɗal en ɓe ko kañumen foti ɓurde yo tarik o winde saabu sono haale ko tanumen e jaarumen kalata hen refti hen so woni ko soynande hakkude ɗo e duuɓi 5 eɗen ƴeewa ɓamtare Walaldé foti wonde ko yimɓe fof tamodira ko ɓamti Walaldé ko ɓuuri ko diñi ɗum e leydi ko ɗum ɗo jinnomi waynorade bandire Oumar Doro Kume Allah jarama a jarama